Ko hoynantenoo so saamii hoccee. Logement Dar Salam. Caggal duuɓi 4 goodgol agence Caabi Bi waɗi lancement nouveau projet Logement Dar Salam. Dar Salam woni ko e diiwaan Diamniadio, Mbambilor e Lac Rose. Ngoɗo eɓɓo koɗki Dar Salam ko projet mo fanniyankooɓe miiji, ko wayno noteruuji, avocatji, ingénieuruuji e entrepreneuruuji. Ko ɓeeɗo mbaɗi séminaire ngam ɓurde faamnude no golle ɗe cifori. Eyyi, hannde min mbaɗi ko lancement des logements de Dar Salam. Logement Dar Salam ko logement uji ɗi ngannduɗaa ko appartement uji F2 et F3, ɗi ngannduɗaa ko Diamniadio min mbaɗata ɗum. Donc logement uji ɗi ko logement uji F2 o ko chambre et salon, ko suudu wooturu e salle, donc toilette, cuisine. Donc na dañi kadi F3, suuɗi ɗiɗi e salle, toilette, cuisine, salle de bain uji. Donc ko quatre blocs ɗi ngannduɗaa bloc fof na dañi 16 immeuble. Immeuble fof na dañi ko ɓuri 100 appartement uji. Donc au total c'est 4000 appartements. Donc ɗi ngannduɗaa ko sénégalais uji ɗi min ngari waɗde ɗum proposé pour yo ɓe naat heen. Déjà min fuɗɗiima njeeygu ngu gila France, Dubaï, haa Maroc, Tunisie. Donc agent uji Caabi ɗi ngannduɗaa nani e gureeji ɗi ɗoon fuɗɗiima njeeygu ngu, alhamdulillah. Ko hannde min fuɗɗi njeeygu ngu ga e Dakar. Ko wiyde yimɓe yo ɓe ngar, ko appartement uji ɗi ngannduɗaa c'est social. Parce que saɗa ndaara hannde e leydi ndi, prix mo min tottiri ɗum o, ko minen tan min tottiri oɗon prix e appartement uji Dar Salam. Kadi saɗa ndaara alaa taux d'intérêt. Donc c'est seulement avec l'agence immobilière Caabi Bi que tout ça est possible. Donc pour wiyde banndiraaɓe yo ɓe ngar haade gasde, parce que min fuɗɗiima njeeygu ngu. Eyyi, projet o d'abord c'est accompagné par nos conseillers juridiques. Conseillers juridiques uji ɗi ko notaire uji e avocat uji, kamɓe mbatta accompagné projet o. Donc pour wiyde yimɓe ɓe que tout est mis en place. Donc surtout en termes de sécurité et d'assurance, tout est ok. Donc hay assurance tout risque na taƴe e oɗo projet. Kadi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko kamɓe jogii affaire justice, kamɓe mbaɗna min accompagné e oɗo projet. Donc pour wiyde ɓe kala naatɗo heen, so weli Allah yo anndu o naati to siiri, il est en sécurité. Eyyi, projet logement Darou Salam ko projet agence immobilière Caabi Bi, donc qui a été lancé avec des fonds propres. Donc alaa gooto partenaire financier mo ngannduɗaa walli min, koye jawdi min min mbaɗi lancé oɗo projet. Te min njetti heen Allah, min fuɗɗiima heen waɗde résultat, alhamdulillah. Eyyi, oɗo projet donc état na waɗa min heen encouragé, parce que état, wonɓe état o ñande fof ɓe mbiyat c'est très difficile de voir des personnes qui lancent ce genre de projet et sans compter sur l'appui financier de l'État, sans compter sur le soutien donc financier de l'État. Parce que heewɓe waɗɓe ɗiɗo projet, heewɓe ko laamu okkata ɓe, totta ɓe leydi. Donc minen min faɗaani laamu totta min leydi, ko leydi ɗi ngannduɗaa minen jeyi, minen soodi, ko toon min mbaɗi projet oɗo. Kadi ɗum waɗi laamu no waɗa min heen encouragé. Déjà c'est une équipe jeune qui pilote le projet. C'est une équipe jeune. Le manager, c'est un jeune. Le directeur, c'est un jeune. Les architectes, c'est des jeunes. Donc les ouvriers, c'est des jeunes. Les techniciens, c'est des jeunes. Donc dans le futur aussi, on va créer plus de 13 000 emplois dans ce projet. Donc il y a plus de 13 000 emplois que ɗi ngannduɗaa 13 000 emploi uji ɗi ngannduɗaa mamin waɗ ɗum créé oɗo projet. Donc wonaa projet tokooso, ko projet mo ngannduɗaa ko jeune uji tan ngoni heen, alhamdulillah. Ko noon kala arɗo tan, sa tiniima tan, inchallah ma dañ logement e les logements de Darou Salam qui sont des appartements type F2 et F3. Eyyi, min jogii bureau ji Hann Maristes, sara Brioche Dorée o. Donc numéro an bureau Hann Maristes o ko 33 832 15 63. Min jogii kadi bureau Pikine, sa ari haa e marché Zinc. Donc toon ne sa ari Hamat Zenga tan, bureau o woɗɗani toon. Toon numéro o ko 33 834 81 81 ou bien 33 834 01 42. Ngam nganndon agence Caabi Bi fuɗɗiima golle ko ɓooyi ngam wallondirde e renndo ngo, tawa ko goonga e goonga, waɗi ni heɓɓe kaayitaaji galleeji mumen e oɗon ñande. Di leen jaajëfal bu baax, di woo benn par benn rek, jox leen seen kayit fii. Min njaarno on no feewi, no feewi, sabu minen min cikkaano ɗum ɗo. Kono soko goonga nde grand o wii min, ene woodi ɗo en promoteur jeeyowo leydi. Jooni noon o noddi min, o haalani min, min mbi, "A, ɗum koyne moƴƴi." Sabu minen min cikkaano ma min meeɗ jooɗaade haa min keɓa ɗo terrain. Kono soko goonga no weeɓniri min ni, o waɗani min pecce pecce, wone amen dal ko yooɗi dal. Onon fof mi salmini on, mboɗo juuro on, min Sëñ Mansour Gueye, ko min hoɗi haa Louga. Nannomi ɗo offre uji baɗɗi fayida, tawa koye zone Malicounda. Joom suudam noon jagganimi heen. Min noon kam mi wonaani ɗo, ngonmi ko caggal leydi. Kono sahaa fof omo haalanami ko Caabi Ji golloto, ene yarata. Ko agence CIR, mbimi ɗum noon, mi ara mi ƴeewa. Gila nden noon, nde nanmi haa jooni, ko njiimi heen ko vraiment ko weltaare meere. Alaa noon, so ko goonga to bannge haalis kam e goɗɗum e ɓooygol kayitaaji ɓooyaani. Sabu so mi ƴeewi ko haalnimi faade e jooni, mboɗo sikki ko hedde lebbi 5, 6 dal, cikkumi. Kono kam, kala ko waawi wonde, caɗeele kaalis kam, min ngalaa heen caɗeele. Kaalis naati, ɓe noddi kam e nokku ciirɗo. Mi ari dal, mamin dal, mi welti. Eyi kay, mi salmini on, mi juurima on. Donc, so on njii hannde remise de papier wonno, cérémonie de remise de papier. Donc, ɓe njiiɗa ɗo ɓe fof, ɓe njoɓi ko terrain uji ɗi e lebbi 12. Donc, pour hollude yimɓe ɓe que ça existe. So neɗɗo naati e programme mo ngannduɗaa o yoɓat terrain hitaande, donc so terrain makko so timmini tan, mamin waɗ mo programme, min mbaɗa mo préparé, o ara min totta mo kayit makko. Donc ɗum woni programme Caabi Bi en ce qui concerne les terrains. Banndiraaɓe, woto luppe 1000 logement toon e Diamniadio, 1000 logement Bambilor e Lac Rose, tawa ko type F2 e F3. Oɗo galle no wayi hoolnaade e weeɓde. Aɗa waawi yoɓde ɗum e duuɓi 10. Agence immobilier Caabi Bi yo hoɗande malaande sakkoro en jam. Ngonton jeyɓe tawa ko e hoɗde ene yoɓa. Logement Dar Salam ko projet immobilier ɓurɗo weeɓde e nder leydi Senegaal. Sa yiɗi jokkondirde e agence Caabi Bi, bureau maɓɓe Mariste, 33 832 15 63. Bureau Pikine, 33 834 81 81. Adresse mail, www.agenceimmobiliercabibi.com.